assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV on calminama on juuram gartino gowɗen wadde kala yontere émission meɗen fait divers haade men natde émission meɗen eɗen minen jaafonomon no fewi en mbayri huccidirde mataw kay no golle ɗe jarini tan émission men kal eɗen jaada hen e gorko mo horko ƴere guelleji birom Demba Dogo Adama Diop a salminama a ɓeydan hen no wuro Bida Sare Lam Bida Sare Lam mi weltanimama no fewi walla galle mo dokkamo to mbeɗa yawa ɗum hebde non a wino aɗa fuɗɗo fiide brique aji ɗi tufeji ɗe mi yeehi toon e mbi kam titre foncier amo suwa taw lerde non saɗa yaaha yomitin yatin d' accord inchallah ko noon bandiraɗo debbo a weltanama ko weltare mawde kadi woninimi i hucciddema kadi ɓen ɓe ganduɗa kadi ko wattuɓe hagguillaji mum e yewtere men nde ganduɗa kadi ko fait divers arde humpindeɓe en calminiɓe en jettiɓe en jaariɓe no mbiruɗa ni mi nawtuma ha toon to Mawo Boulel Sare yettade ɓuuri soynade mi salmini Mawo Boulel Sare naaɓe kala Adama Diop enen puɗɗiro fait divers men hande jaaten koto Mbour aɗa andi oɗo saaha joni e Sénégal question d'homosexualité ene wulle ɗo no feewi ɗum tagui hay goto yiiɗa takkede oɗon fannu townete Mbour noon ko suuh gorkaji goto e joom suudu mawnum kañumen badduno taw saabi baddugal ngal ko suuh debbo saaha kala o wiyata beau frère makko woni keyni ko o wiyata ɗum ko gor jiguen nono waɗata ɗum traité joni noon hankkadi haalaka heewi e noppi makko kanko suku gorkajo o waɗi attaqué joom suudu mawniraɗo kamɓe ɗiɗi eɓe kaaɓi eɓe natodiriɓe kaab ne yimɓeɓe cerdunoɓe nde kanko gorkajo o ƴetti boutel en wonno e sére makko o heeli boutel o ƴetto sekiri ɗum ɓondu bandir oɗo joom suudu mawniraɗo caggal muɗum ɓe ceerdama kono kam haalaka yeehin ha yetti tonete police sah debbajo daarin certificat médical kollirɗo omo wawi o jooɗoto fodde balɗe 21 taw o liggata kanko gorkajo noon avocat makko waɗi plaidé ko noon tan o wawi waɗirde o wawa tan ko helde boutel o seeka ɓandu oɗon saabu debbajo ko cakkatiɗo koko sakkatimo kanko so gorko te on ko wimo ko aussi ko hunde musde mais ɗo yeta Adama Diop je pense que rewɓeɓe aussi des fois langue pendue de trop en waɗa créer des problèmes et en plus won hunde ko yimɓe jiiɗa wiyede en majji hen ko homosexualité ɗo wiyete Sénégal no wayni yimɓe en poti ƴewtade des fois communication ngaji mumen effectivement no mbirɗa ni yimɓe ne poti ƴewtade vraiment communication ngaji munen surtout hakkude ma kadi e mo ganduɗa ko enen mbiyata ɗum enen to fulɓe mbiyeten ko joom galle makko tokoso par ce que ko mawnum joom galle makko walla miñum joom galle makko e nder hen mbiɗa sikki respect mo kokkuɗa joom galle ma o ko on poɗɗa hokkude e goɗɗo o mbawɗo wonde par ce que mi sikku huccitta e gorko makko o wi ɗum goor jiguen walla debbati gorkati non noddirte ɗum kadi no mbiruɗa ni hay hande Sénégal ngol konngol hangol hulɓini haalede e nder yimɓe wonen ni noɓe cuurti mbiyata ko yimɓe joomen inde ɗiɗi ɓe donc ɗum ko hunde ganduɗa hande HABSA kala dimo yiiɗa wiyede hono noon e so ɗum noon mbiɗa andi yeehi ha muusiwaji o waɗi ko c'est regrettable ko mbatten hen regretté tan to gonnen ɗo actuellement debbo vraiment wona poɗɗo fiyede debbo wonko handi ko wona fiyede min mbi sikki on fonno miijade hayso tawi debbo hamnimo mettinimo e nder galle à chaque fois ne waɗa répété ngollon konngol o ronki yo jogo hoore makko o ronki yo wat garder sang froid makko haw waɗi ko c'est un peu vraiment déplorable le fait que gorko suuto junngo mum ene fiya debbo ɗum ko hunde ganduɗa vraiment moƴƴani ɗum hay goto wondani hen surtout min en tant que debbo hay goto jaɓata ɗum kanko gorkajo gongni ko suko debbo toñimo kono yeehi ha toñal ngue ruttima e toñde nde ruttima e makko so yeehi no porti oɗon plainte oɗo lawol waɗi golle muɗum je pense que ɗum ɗon ɓuranno yawde e kanko o suuto junngo makko o fi on ha joni probléme aji foof gonti e dow hoore makko oɗo fait divers men gartaten ko ɗoyete Dakar suku debbo goto Adama Diop dañƴi duuɓi 18 ans aɗen on kam suwata o mawnude yah noon ha jogo hakkille wadde wono golle ko mbaɗannoɗo connecté e réseaux sociaux ji plus précisément sur Instagram o yi suku gorko goto en waɗi publier produit ji
produit ji gandanɗa hoore ma sa yi ha a perti a waasi ndewagu ma sa waɗi ɗum utilisé ma ɗum ɓartu après woodi demandé oɗon ko cohluɗe produit ji on wimbo so yiiɗi waɗamba livré produit ji o filmat hoore makko taw yeeso makko e ɓonndu makko fof yalta après mo neldumbo produit ji kanko suku debbo noon je pense qu'elle était trop naïve sans réfléchir o filme hoore makko yaltini yeeso makko e terɗe makko fof o neldi ɗum suku gorkajo on hankkadi ƴetti vidéo Adam watti ɗum arme muɗum saaha kala soko sohlimo waɗata pourcentage yo ara ɓe jiidir walla o ƴetto oɗo vidéo waɗɗum e karalle kese ɗe kanko suku debbajo ndeysan o hulno haade makko yiitude vidéo makko e nder karalle kese ɗe no on noddima fof o yahat o notoyo ɗum o yehi ha ɓooyi hankkadi o natti ɗum wawde munji o yehi commissariat Pikine Guédiawaye o porti on plainte suku gorko waɗama piégé o wiya so on noddirimo mo gongol lawol tan yo tintini suku gorko yehi kadi ha jour goto sohlitimo noddimo kankone o waɗi signe policier ji kamɓe foof ɓe kawroy toon suku gorko jagga no fawanode junggo o waɗi accepté ɗum ɗon fof ko kanko waɗi ɗum oɗo saaha obone juuɗi ɓeɗono dadi habsa kadi ko ka goɗɗo mo ganduɗa kadi jurminiɗo mettuɗo haalde pourquoi par ce que mbiɗa suhu debbo o yarate ko 18 ans min namdalam d' abord holno suhu debbo jarateɗo 18 ans welsinirto ha perde virginité mum woni ndewago mum ɗon ko namdal ngal kadi e angol faye rendo ngo foof mbiɗi sikki jamanu hande o mo hulɓini jaro e 18 ans nden walla ganduɗen foti wonde koto koyɗe yummum haaɗa e koyɗe yummum hayso tawi aɗa jangga e école e ko way noon holko ndewɗa ha perduɗa dignité ma oɗon par ce que debbo ɗum ɗon wona sara e mum donc ɗum ko namdalam premier deuxièmement wajo hankkadine heeɓimo waɗimo chantage à chaque fois watti lawol guesa mum à chaque fois nde sohlimo noddamo so fuɗɗima wiɗamo ɗum ni no hulɓinamo haw jaɓa o ara bon o heeɓi kam haqqille kanko suhu debbo nawde haala ka to commissariat mbiɗa sikki ko ɗum tan woni voix mo bawde yaltindemo hen en tout cas ko erango tan suhaɓeɓe yoɓe mbatta haqqille surtout suhaɓe rewɓe tokosɓe ɓe yoɓe ndento no fewi ɓe mbasa fijirde koye mabɓe je pense que so tawi o yinno ko fewdirde oɗo makka pour ha wasa andede joni kam wona wasde ande tan tawde jiki ha habsene Adama Diop en secret policionnel hankkadi keeɓi hen je pense que ko jaggude nde hoore muɗum waɗa ko foti wadde fada ha naata hoɗande fotude wadde wona oɗoji ko ɗum ɗon tan woni solution o eɓe mbi aussi yo parent ƴe neha sukaɓe mumen Adama Diop parent ƴe ndem mbaɗa ko poti wadde ko poti effectivement mais ɗeɗo karalle kesi rokki sukaɓeɓe pinal rokki sukaɓeɓe gandal mo gandanɗa hoore ma aɗan cukalel dañguel duuɓi sappo e jeetati sa wiyama en wawi miijade ɗum ɗo waɗa ɗum e haqqille mum sawta sa tawi ɗum e nder galle mumen taw hay suurde konngol yimɓe nana kaala donc ko waɗa yeeso innocent UNICEF yaltin ɗum ɗonen taw noon ko jomum fewjata ko eko waɗata ko subhana yo Allah faabo fait divers men oɗo mo battidirtoɗen Adama Diop aɗa yi e TikTok ɗeɗo balɗe haal pulaar en ɓe no ngulla hen no fewi en tout cas ko wonti actualité yettima e aduna foof par ce que ko waɗa e nder TikTok kam andu yeehi ha Corée Japon Indonésie ene wawni taw stade uji holto coupe du monde o to yeɓate ɗo e stade uji jour heɗo taw ɓenen jooɗi en même temps ene jeeɓa ɗum effectivement ko hunde hulɓinide no fewi enen haal pulaar en enen joguino slogan biyeteɗo neɗɗo ko bandum so bande dañi jaam ane mum ndendata jammo so bande dañi bone aussi ko ane mum ndendata bone ɗe walla ni so tawi bonne ene paye bande ko an faddoto ɗen bone ha wasi yande jomum je pense nako oɗon slogan joni natti wonde oɗo natti hutirede ko suku debbo goto biteɗo Tifa Guissé je pense que waɗoɓe connecté e TikTok foof en poti andudemo suku debbo haal pulaar jeeya toon ete Mauritanie waɗatnoɓe influencé TikTok waɗatnoɓe influencé TikTok o min personnellement c'est une fille que j'admirais beaucoup mbiɗa sikka aɗa heewi hen wona ferat konngol ma aɗa heewi hen moro men
parce que yimɓe hewɓe ne mbaɗi mo apprécié mbaɗir mo mbo admiré que elle était omo waɗi fier e ko woni ko omo hollir ko woni ko te no hoɗiri ni ko ɗo no yaltinata vidéo aɗa no woodi sukaɓe waɗani complexé surtout en woodi sukaɓe jaltinata tan ko banggue côté luxe o jaltinta mais kanko moom c'est une fille que j'admirais beaucoup ko oɗo tan yane makko gandanɗa hoore ma ko wiyete ko seyɗani ko hoddiri tan o joguinomo téléphone makko won vidéo ji gonɗi e téléphone mum ɗon aussi avant kenen naate ka makko yo yimɓe gandu monikal wonko wone gurnamma ka yiiɗa hay goto yi min hooram an Adam Diop wonko wone téléphone ma ka yiiɗa hay goto téléphone ngaji ɗi so kilñirama tan bone waɗa monikal ko téléphone mum woni adude mum ko téléphone mum woni foof mum kanko noon o yalti hollirde wonde téléphone makko écran o rufno o ƴetti téléphone o neldi ɗum sehil makko goto biyeteɗo Aissata kamɓe foof ko toonete Mauritanie yo fewna des tiktokeuse après on fewndi téléphone o yi hen won vidéo ji après noddimo wimo an noon ɗi vidéo ji o wi oɗon vidéo ji ko vidéo jam hoto meme hen on noon o wi ƴetti vidéo ji waɗi feere hoore mum e wiide makko kanko gonɗen ke haalde les propos de Tifa Guissé ko haalullaji Tifa Guissé après o wi on neldi mais on neldirmo nde téléphone makko o wi kanko miijano ko mbiyata on ƴetti vidéo ji ɗi o wi on ndekete ɗiɗo temps uji kamɓe ɗiɗi eɓe dañji probléme après on noddimo téléphone wimbo mbeɗa jogui vidéo ji mami weddo ɗum e TikTok o a wonta ɗo jardi haydar o wi oɗon je pense que a suusa a hanga automatiquement o yi yimɓe nodda ɓe mbiyamo vidéo ji maɗi o andi noon ko on waɗɗum ɗon oɗon suku debbo mo fof ɗeɗon ɗin haalle mo wi ko kañum waɗi ɗum on ne yalti hollirde ko meeɗa fewdandembo téléphone makko o meeɗa ɗum neldude téléphone makko meeɗa fewdandembo ko ƴettuɗo tan ɗiɗon o ƴettu tan ko probléme o fawe dow mum pour so jibinaɓe makko namnimom o wawi wiide ko on fowimo ɗum ɗon e par ce que o suusa huccirde jibinaɓe makko o wi ko gorko neldannomi vidéo ji ɗi kañum weddi vidéo ji e TikTok holno wawi yaarude fof kanko Tifa Guissé baɗɗo partagé vidéo ji makko ɗi ko neɗɗo ganduɗamo ko neɗɗo mo hoolino ko neɗɗo mo jokkodirno donc ko ɓadiɗemo kañum waɗimbo trahir probléme o je pense que forani yettiyade ɗo yetti ɗo hannde ko enen e koye men keɓɗo vidéo o woto waɗ ɗum transféré goɗɗo yo waɗ ɗum supprimé haaɗo ɗon e kono yiki ha e nder TikTok mo nantaɓe pulaar nden mbaɗa vidéo ji yo yimɓe kaale wolof mbawa famde yo kaale wolof mbawa famde haal pulaar en nen ƴettidir hen haal pulaar en nen jendodir hen ɓeyɗo nen mbaɗa soutenir Tifa Guissé ɓey nen mbaɗa soutenir suku debbaji goɗɗo goo foof nen haalir hen no weela oɗo saaha en jaren haydar e oɗon réseaux sociaux biteɗo TikTok noon habsa no mbiɗa ni to gaynirɗen joni o tan on suhu debbo 18 ans chantage gonɗo ɗon presque ko chiɗo oɗon woni attaque mo mbaɗɗa ɗo eno en tout cas ɗum woni ko yahata hande e nder rendo ngo ɗum yardete atayi partout to jaaɗa sa kalde ɓenninɗa vidéo TikTok kawrata koye vidéo ji Tifa Guissé en tout cas ko wawi hen haalede ko foof e ko kalɗa ɗo foof no feeji ɗi jardi sur les deux côtés gartara hen kono gueɗel gotel tan jiɗɗen haaldude e rendo ngo wonde so tawi hunde yalti ko nande hono ɗiɗo vidéo ji annene a yalti aɗa waɗa publier vidéo ji vraiment an e makko foof poti mbiɗi sikki neɗɗo ko Allah idi wadde hokkude ɗum suturu d' abord kono an neɗɗo o caloɗa ɗum ɗon gara mbiya kadi aɗa surta neɗɗo hono ma c'est vrai kanko o haali o wi wonde o juumi o waɗi vidéo o wi mataw cukago heeɓi mum o juumi o waɗi reconnaître mais mbiɗa sikki en fonno haadde ɗon tawi ɗon nini mbiɗa sikki ɓen kadi waɗoɓe publier vidéo ji ɗi haɓe jogdi wonko ɓe jogdi e hakkude mabɓe e Allah par ce que ɓe goni koye toñje kadi aɓe curta innama aade noon so tawi a wi aɗa surta ɗum te Allah ko suuri ɗum mbiɗa sikki wonde gonɗa koye habde e Allah donc ɗon ko erango bandiraɓe yo gartir haqqille mum ha tenti leñol ngol yoɓe tinno ɓe gussa doole mabɓe e réseaux sociaux ji ɗi
réseaux sociaux ji mbiɗa sikki ene woodi jewre goɗɗe ɗe ɓe mbawi wadde hen emprunté ɗe ɓe mbawi wadde hen jangguinde e ko way noon ko wona hollidde hen won gueɗe walla waddude hen coonmami cottumami ene ƴattodira par ce que jii hande wayno comme no guerni nene fuɗɗo wiide no waɗa ni entre hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal je suis désolé par ce que Mauritanie naɓe won waɗoɓe lancé des messages de pikkuji ene beddo ga ene ɓe gane kañumen enen jaabo en jii fuɗɗima kadi mawɓe puɗɗima jolde hen suhaɓe ene bone munen nediji wonɓe toon to kanko gonɗo to France o biyo le juge manda kanko ne o wi so jii omo haala hen kanko tifa ko cousine makko joni noon o fuɗɗima jabodirde e goto e ŋenaɗo mawɗo animatrice mi haalta inde nde taw koye leñol heejiya aɓene mbadda jabtodire e nder réseaux sociaux en tout cas ko jogori jibinde ko so tawi ndiyam salliga rufa hen habsa hay goto anda to ɗum jogori yetta enen ñaago guenode rufata hen to ndiyam salliga kala joguiɗo vidéo o e téléphone mum en ñaaga yo waɗ ɗum supprimer yo waɗ ɗum supprimer ya jaggu tan par exemple tifa ko an woni tifa ko miñi men mawnum won hen ko ɓinguel won hen te en plus je pense que sen mberimoɓe ko koye meɗen ko are makko ɗo ko an biyoɗa hoynomo janggo tin sais pas ene wawi arde ma ko ɓuuri hen hulɓinade foof vidéo ji watta hankkadi nene nder karalle kesɗe so ɓiye ari so joni neɗɗo miiji yumma wanno ni walla naggam sa miijima soko fowinom e dow ma ko oɗo instant mi anda holɗum no wurdata mais ko Adama Diop obone pétrin mawɗo te en plus jomum ko cukalel donc enen mbaɗamba envoyé courage kewɗo yallah wollumbo no yaltiri e oɗo situation e dow jaam kadi eɗen ñaagono ɓen ɓe ngannduɗaa heɓooɓe vidéo ji tan mbaɗa ɗum divulgué ɓe yo Allah ittuɓe ɗin jikkuuji amin ya rabbi émission meɗen fait divers hannde gasi ha laaɓi gorko mo horko jeere ko mbaydirtoɗa banndiraaɓe ko noon habsa so wona weltanadema no feewi e yewnude banndiraaɓe vraiment en jafnimaɓe kadi ko mbayruɗen ko no mbiruɗa ni wona sagoji men ko noon tan gueɗe ɗe jaari ɗum noon en beltinima banndiraaɓe fof e kuuɓal mi weltanimama no feewi habsa vraiment e kadi ɗum ɗo ko hirjinde e findinde taw koye mbadi kurtitinde kala ko kalɗen ɗo ko ganduɗa rewani lawol en ñaguima hen yaafuya nde wonno neɗɗo timmani mi salmini mi yetti mi jaari caméraman men hono Abouba ene wonde Ibrahima Thiombane voilà. Merci beaucoup Adama Diop a jarama no fewi no mbiɗa ni en jetti Abouba e Ibrahima Thiombane en jetti aussi waɗoɓe aimé commenté et partagé émission meɗen fait divers ha yontere fande inchallah on jarama.